bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe haaloɓe haynanoɓe pulaar ko adi fof mi salmini on mi juurima mon oɗo wiyete ko julde Moussa Dey ina jeeya département Podor commune Gamaji Sare wuuro wiyeten Wuuro Male eɗen jiɗɗi addude tan miijo seeɗa walla haalande raɓɓere ko faati e caɗele politique e nder leydi Sénégal ha tengti e ɗin opposition ji ganduɗa hoore ma hannde nan e nder leydi ndi ngam dillinde leydi ndi ngam wadde feere ko ganduɗa hoore ma ha caɗele mbaɗa e nder ndiɗo e nde leydi nder ina keɓa laamu en kalani kadi hay goto so wona mawɗo maɓɓe mo ganduɗa hoore ma ko mawɗo timte londe biyeteɗo Ousmane Sonko. Ousmane Sonko en keɗima gila tan o ƴetti ko faati e politique o ƴetti ɗum ko fitina o ƴetti ɗum ko haare o ƴetti ɗum ko gonnen o ƴetti ɗum ko kaɓeɗen fandare nde ko wotere ngam o ardo leydi ndi eno o yiɗiri ni kala e saaha ɗum noon enen sukaɓe hoto punten koye men ɓe mbi leydi ndi moƴƴata ko ma ɓiɓɓe leydi fof gummo ngam ligganade leydi mumen nder ɗiɗo haaluji ko haaluji liggontoɗo leydi mum nder ɗiɗo haaluji ko haaluji jiɗɗo ɓamtare nder ɗiɗo haaluji ko haaluji gadduji jaam kala nde kaldeɗa sukaɓe gumme mbaɗe kala nde kaldeɗa sukaɓe gumme kaɓeɗe te golle ma fof ko yaadi ina waɗa gueɗe ɗe pewani ina takka yimɓe ko woodani mbere ina heɓa laamu bandiraɓe gartiren hakkillaji men kaldumi ko ɓiɓɓe leydi ndi fof kaldumi ko ɓiɓɓe yiɗɓe jaam fof ɓe mbi kala ɗo jaam ala jaɓɓe muccete ete jama juuletaki jaam ɓuuri jama ɓuuri Hammadi e Samba ɓuuri Ousmane Sonko ɗum noon hoto punten koye men ganden tigui ko noddi ko yo sukaɓe ɓe jaltu mbaɗa manifeste hoto naaten hen yo sukaɓe ɓe jaltu kaɓe oto naaten hen so tawi emo jogui gonga yo yaltin holko o jogori wadde ko Macky Sall waɗani yo yaltin holko o jogori gollude e moƴƴere ko alano ɗo kono wiide Macky Sall ala résultat ɗum hande e ley ko añanagal woni ɗum noon bandiraɓe ganden woni chance men ko Macky Sall woni chance men ko président de la république mo ganduɗa hoore ma ko jooɗi ko henne kala fandare moƴƴere yettama en jii hanki tan ko faati e football ko foti e kubuji nayyi naati ɗo e nder hitande wotere en jii pomuji baɗaji en jii gueɗe ɗe ganduɗa hoore ma ɗeɗo fof ko sababude oɗo mo ganduɗa hoore ma woni Macky Sall wadde hoto punten koye men 2024 candidat min ko Macky Sall joɗɗinen Macky Sall candidat min ko Macky Sall ɗum kalɗen ko kanko woni ɓamtare leydi ndi ko kanko nawrata men yeeso laamu rewiɗo reftiɗo waylano gonal men haydara ɗum noon ɓe mbi laamu ko leppol teddugal se eɗen cuɓo ɗum cuɓoɗen lamɗo jonɗo cuɓoɗen